Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyonkoɓe Yawo Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e huccude e mone kala saaha noon kadi min dañiri weltare woɗo subaka altine hande wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie Gambi tengtayi aduna fof yo o ɗo mboros noon hollu en caggal saabu yonti ɗum ɗo noon ko wiide on tan bisimilla mon e banggal ko ɓuri tengtude e jayndeli moɗon e oɗo subaka hande noon ina jeeya hen scrutin walla mbiyen campagne walla mbiyen élection ji dañnoɗe oɗo dimanche saabu ne anda campagne o uddi guila aljuma samedi fofta dimanche yimɓe jeehi gotoyi ɗum ɗon noon ɓuuri mantinade e nder jayndeli meɗen e oɗo subaka altine hande gudditiren e jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil e oɗo subaka hande kañum ari tan ko e ko ganduɗa ko kañum woni tendance walla mbiyen ko ƴewtinda e nder leydi ndi ɗum noon ɓe mbi tan élection ji nogas e tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi ye ɗum noon ɓenni e dow jaam e tan deejere ɗum woni noon ko fadeteno ɓe mbi Ziguinchor e ko way noon kamɓe Yewwi Askan Wi gagni ɗum ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa nane jayde Le Soleil e oɗo subaka hande jayde L'As ari kañum holliti tan ko ganduɗa ko kañum woni ha joni banggal élection ji ɗi ɗum noon ɓe mbi tan ko hendu Yewwi Askan Wi kañum woni ko wutte nder leydi ndi ɗum ne wawi wiyede Serigne Mboup kañum tan joɗima toon to diwan mo Kaolack Mansour Faye noon kañum tan mataw woni mo ganduɗa yette e Mansour Faye kañum joɗi toon to diwan mo Saint-Louis ne wawi wiyede kanko Ousmane Sonko ɓe mbi kanko tan ƴefti kala ko wonno daaɗe toon to diwan mo Ziguinchor ɓe mbi Omar Gueye jippinama to Sangalkam Idrissa Seck ne kañum ne ko noon jippima toon to diwan mo ganduɗa woni diwan makko woni to banggal tan Thiès caggal ɗum garen e jayde Les Échos jayde Les Échos e oɗo subaka hande wi tan ko hendu yadude ndiyam kañum yani e dow tan ɗo e nder leydi meɗen walla mbiyen Dakar saabu ko ɓuuri hen hewde Yewwi Askan Wi nawi ɗum Barthélémy Dias ɓe mbi wonti maire mo Dakar Ousmane Sonko wonti maire mo Ziguinchor ɓe mbi Oumar Gueye e Ismaïla Madior Fall kamɓe koɓe tan hersinaɓe saabu koɓe gullaɓe toon to diwan mo Rufisque Thiès ɓe mbi Idrissa Seck kankone ko gullaɗo e nder bureau de vote makko ɓe mbi Abdoulaye Sow kañum to diwan mo Kaffrine kanko gagni toon Podor Racine Sy ƴetti ɗum diwan mo Saint-Louis ne ɓe mbi Mansour Faye yani dow Mary Teuw Niane ha joni garen e jayde Libération kañum ne hollita tan natal Barthélémy Dias Ousmane Sonko to ɓe jalata ɓe mbi ɓe ƴetti noon ɗum ko ganduɗa ko kañum woni élection ji ɗi ko ɓuuri hen hewde e diwan mo Dakar ko kamɓe tan ƴetti ɗum ɓe mbi Dakar majorité muɗum e Ziguinchor jeeyi ɗum ko Benno Bokk Yakar ɓe mbi Sangalkam Tivaouane Thiès Bignona Kaolack Tamba kañum ne ɗiɗon diwanuji fo koko ganduɗa Benno Bokk Yakar ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni dariɓe wiyeteɓe tan Yewwi Askan Wi ɓe kolliri toon koye mabɓe no hannirta ni ɓe mbi Abdoulaye Diouf Sarr kañum ko liɓaɗo ɗo to diwan mo Yoff ɗo ɓe mbi Ousmane Sonko holliti hoore muɗum no fewi ɓe mbi Ndoye Bane kañum ne gagni to tan Pire Diop Sy gagni Tivaouane Ahmed Aïdara gagni diwan mo Guédiawaye nane nder jayde Libération caggal ɗum garen e besbi noon woni ñalawma o ɗum noon kañum ɓe gari tan koye tendance mo ganduɗa Dakar ɓe mbi nana Ama Diaz oɗo saaha saabi ɗum tan ko Barthélémy Diaz ardi maire mo Dakar Diouf Sarr ɓe mbi tan woni grand perdant o kanko woni ŋakkere mawde nde ɓe mbi Guédiawaye Aliou Sall noon waɗi félicité Ahmed Aïdara ko ɗum anda e politique jayde Ziguinchor do diwan mo Ziguinchor kanko Ousmane Sonko ɓe mbi tan o ƴetti mairie o ɓe mbi Kaolack Serigne Mboup gagni ɗum Thiès Yewwi Askan Wi ha joni kañum arditi
holliti ha joni ɓe mbi ko avertissement mawɗo ɗum holliti faye élection ji pandadi woni hitande 2024 so Allah jaaɓi ɓe mbi jayde enquête ha joni kañum loski tan wi leydi koye dilli saabu Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum kolliti koye mumen Halifa Sallah ko way noon e nder leydi ndi ha saabi mairie ji ɓurri wadde fayida ko kamɓe kefti ɗum ɗo e nder Dakar ɓe mbi Yewwi Askan Wi yani dow Dakar Ousmane Sonko toon to Ziguinchor Abdoulaye Diouf Sarr kañum e Amadou Hott ɓe mbi tan kamɓe ɗiɗo koɓe liɓaɓe Thiès noon ɓe mbi holli caggal Idrissa Seck Aliou Ndoye kañum ne holla e Abdou Karim Sall Assome Diatta ɓe mbi tan kamɓene koɓe lappaɓe ɓe mbi Serigne Mboup ko heewi woni noon surprise manam faɗano kay ɗiɗo élection ji ɗum ha joni nane nder jayde losko enquête jeyde quotidien le quotidien ari hande wi tan ko vague verte hollita ɗo e nder Dakar Sonko e Bart kamɓe noon ƴetti walla mbiyen kamɓe nawi ville mo Dakar e tan toon to diwan mo Ziguinchor ɓe mbi wotoɓe kamɓe noon ɓe beddeni carteje mabɓe ko tan Yewwi Askan Wi ɓe mbi ha joni to Idrissa Seck e Diouf Sarr kamɓene ha joni koɓe hollaɓe caggal Serigne Mboup ƴefta toon to diwan mo Kaolack kamko ɓe kooli caggal ɗum ko jayde Vox Populi ɓe mbi tan hendu hesuru wifi e nder leydi ndi woni hendu tan ndi ganduɗa ko yimɓe hollidde tigui Benno Bokk Yakar ko liɓaɓe hewɓe yani dow mabɓe saabu ɓe perti Guédiawaye ɓe perti Ziguinchor ɓe perti Kaolack Thiès ne ha joni ɓe koɓe pertuɓe ɗum ko Yewwi Askan Wi fawi ɗon koyɗe muɗum ɓe mbi ɗo joni ministre uji kewɗi e DG ji kewɗi ko pertuɓe base uji mumen te ɗum ne wawi yuppitade dow mabɓe ɓe mbi Fouta noon ha joni ko gardiɗo leydi ndi fawi toon koyngal ɗum nane jayde Vox Populi caggal ɗum noon garane jayde Stade kañum uddata damal e oɗo subaka altine hande wi tan ko match Sénégal e Cap-Vert ɓe kaali hen kono kadi tan match uji ganda match qualification ha joni woni laaɓe tati aɓe kawra mimi noon ko match uji barrage oɗon match barrage noon ɗo joni Sénégal foti hawrude koye Égypte ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko match mo ganda hoto ɓe pamɗin ɗum Diomansy Camara suuti ɗiɗon konngudi saabu tan goto fof ne wawi wadde ko ganda ko ɗon fadeteno saabu Égypte ne jotta ko tan ene ɗano kanko noon Aliou Cissé ɗo joni hakkille makko deeƴi saabu wi ko équipe makko fo ƴewtama kono yiyaka hen hay goto dañɗo Covid e oɗo saaha ñagade Allah tan yo Covid hollu en caggal e dow jaam ɗum noon hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ko ɗum tigui wonno yette komin gaddanno on e ngal ɗon banggal en batta sona uddide hello wongo ngoɗon hello noon faade tan ha joni e ko ganda kiwi ɗo woni élection ji local benne ɓenni e dow jaam hewɓe ni mataw ene paɗanno poɗodire e ko way noon kono noon Allah waɗi hen ndiyam ɓuɓɗam ha saabi gañaɓe gañama kono hewɓe cuuti mbaɗi tan acte de grandeur holliti yette neɗɗagu mumen saabu neɗɗo neɗɗagu muɗum woni neɗɗo jaahowo sippiroyede yahata ko libde walla liɓe saabu ko ɗiɗon ɗiɗi tan dañi match mo ala match nul noon il faut daña tan polɗo te ko noon tigui élection ji ɗi yaari ha saabi toon to Guédiawaye kanko yette mo ganduɗa ko kanko woni gonnoɗo joɗinoɗo townete ummima o totti junggo ɗo joɗiɗo joni walla mbiyen o waɗimo félicité no hannirta ni woni tan Ahmed Aidara waɗa félicité ɗum ɗon ne woni ko ganda kanko Aliou Sall ko golle pewɗe banggue goɗɗo e banggue goɗɗo fof ko noon ƴewtidira e nder leydi meɗen ha tengti toon to ganda woni diwan mo Ziguinchor kanko Abdoulaye
Abdoulaye Balde ne waɗi félicité Ousmane Sonko. Ha joni tan nafoore golle e nder Fouta kamɓe ne ɓe kolliti darde moɓɓe no feewi, saabu hayso tawi élection ji muusino faaɗi kono noon Allah tottiɓe hoore kamɓe ɓe ɓe ganda kañum wonno coalition darde muɗum woni nafoore golle noon ko ɗum yimɓe ɓe ji ha ji hen koye mumen e nde ɗon nafoore golle, saabu golle ala ko ɓuuri ɗum nafde ha saabi kanko Daouda Moussa Dia omo waɗi félicité no feewi. Pindi TV foof ene mbaɗamo félicité ne mbiyamo yo jogoro jaam oɗon mairie, yo jogoro jaam oɗon département mo Kanel, saabu nafoore golle ƴetti mairie o kono kadi conseil départemental o ko kañum ƴetti ɗum toon to diwan mo Kanel kono kadi to Horkoƴere. ɗum ne oɗo mo ganduɗa kankone Abou Diallo Balel kankone to Diandioli kankone tan kankone o yaruno koye liste nafoore golle toon ne ko kanko ƴetti ɗum. Yo jogoro jaam wiyenna Amadou Nia kankone mention spéciale, on ko ɓiɗɗo Daara Halayɓe, on ko ɓiɗɗo Suska, kañum ne woni mo ganduɗa tan ƴetti mairie mo Doɗel. amo waɗi félicité Daara Halayɓe naaɓe foof e ɗanam e ɗemgalam nene mbaɗamo félicité, saabu noon darde mo koko mantini toon, saabu ala ko kewata taw tampata, ala ko kewata taw daraki hen, kala ko ganduɗa nan toon ko wawi e ko wawa foof mawo dara o waɗa hen haqqe doole makko. ɗum ɗon noon yooɓi hande ko ganduɗa wonno tampere makko nde o sohli o ƴettama o fawa e jungo makko, kankone tan yo jogoro jaam Seydi Niang. ɗum ɗon noon wiyede tan ɗon ganda kañum woni ha joni leydi ceerno Nourou Ly halif mo ceerno Mamadou Moussa Ly miñiraɗo e ceerno Hamidou. ha joni tan kamɓe fof ɓe calminama juurama ñagade ɓe ñague duwaw yoɓe mbaddume oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo diwan o woni Amadou Niang. Racine Sy kañum ne gagni toon to diwan mo Podor, kanko gagni tan omo ganduɗa kanko woni Moussa Diop. ɗum ɗon noon ha joni tan kanko walla mbiyen mairie o tetti ɗum e juuɗe Aissata Tall Sall. ha joni tan ɗum ko ganda ko kañum woni bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, ɗum wonno komin koye e résultat ji haɗen uddude noon ko weltinde yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe woni hen mabɓe biyeteɗo Tidiane Guissé toon to diwan mo Raba mo ganda kanko woni Moli Mangane, kañum ne salminama juurama saabu yiyama saaha foof ne waɗa commenté. Issa Diallo walla mbiyen Diallo Issa toon to diwan mo France, kanko no salminama juurama. ha tinte Aminata Dia kankone saaha foof ko debbo dariɗo ne waɗa commenté ko hewani yiyede, kono noon aɓe jarne saaha foof kanko e tomawam gonɗo toon to diwan mo États-Unis Aissata. ha joni tan Aissata Ndiaye ɓorni ɗum ko mawɗo création, so tawi oɗon jiiɗi ñooti baɗini walla accessoire uji gandani heewi haɓɓude ɗum, noddu toon ko 76 266 51 15 266 51 15 ko 76 266 51 15. ɗum woni numéro mo ganduɗa son ndewi hen kala ñoteɗi Aissata ɓornoto mon mbawa ɗum dañde. Allah jarama on jarama e kettogol hettuno en e banggal caméra ji ko Mansour Sow alias Thiat Régito, heedani en toon ko Oumar Ba.